Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe yiɓɓe, on salminaama, on hiwraama, on landaama so tawi ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon. Ka télévision meɗen Jama TV, haray men inni on ko saɗi ko tooli e ko yowiti e émission Needi e Jikkuuji men. Émission waɗo alarba be, enen tintiday ɗo, onon e musidɗo mon on, ɗum ko Mamadou Aliou Camara. Haray noon, meɗen adintina taw, comme no wowirɗen noon, ko yarlintingol fatoraaɓe ɓen fuu, ko waɗi kon kadi e nder nde yontere ɗo. Haray ɗen yarlini ɓe fow, ɗen tori ɓe kadi e du'a fii ɓen hikkiiɓe yeeso ɗon, ɓay haray ɗen anndi ko yani e woɗɗondira e maɓɓe. Donc, haray ɗen tori yo Allah on wonu ko yaafiiɓe, naadi ɓe aljanna, enen kadi ñande wayte no ɓe wayi, yo taw hara ko e yaafaaɓe si ƴettita. Donc, haray ko ɗum ɗon udditirten émission on. Haray noon no anndirɗon noon, ka émission Needi e Jikkuuji men, ko émission mo anndanno hoore mon, haray e waawa en memirde côtéji ɗin fof ko yowiti e fii tagaaɗo, fii neɗɗanke, fii jikku makko, fii yani no ne'ira. Si innama Needi e Jikkuuji men, ko fof woni ɗon, ko honno tagaaɗo on sifori, soit himo wondi e ko ɗaɓɓa kon, ou bien no woodi ko manque e makko seeɗa, ou bien no woodi, c'est-à-dire no woodi ko yani ala few e makko. Est-ce que hara e yi'ande men nden e makko no woodi ko manque e makko, ma hara ala few e makko? Donc, eɗon anndi si innama Needi e Jikkuuji men ko yaltintingol ɗen toɓɓe ɗon e tagaaɗo. E no gasa noon piiji heewɗi, si no yewteede fii Needi e Jikkuuji men, en eɗon anndi ɗe woodi ƴettude thèmeji nder ton, e ko waaweten debatude e nder, yani on jour ɗon, e nder on émission ɗon. Émission on noon, hannde thème on ko honɗum? Ko wiyetee kon e fenaande e konnaagu. Ɓay eɗen anndi ɗum ɗon kadi koko wonduɗen e mum. Sinama fenaande e konnaagu, ɗum koko jama o wondi. E temps en temps, e yiyay e jama o no fenkondira, no haɓa e fii siga ɗin filli filliiji. Tawata hara ko haanano hakkunde maɓɓe. Donc, nani nani tun, nani nani tun ukkindira ɓe, tawa hara ko fenaande pirim poncon, hara hay gooto e maɓɓe juma junngo, juma koyngal. Kono mais, si ɓe heɓi ko iwri ɓaawo to, tawata on ɗon kañum ko woni golle mum ɗen ko fenugol, ɓila waddindira. Donc, haray e anndite tun, haray ko hikkoyta yeeso ɗon kon ko bone. Ko bone hikkoyta yeeso ɗon. Ɓay ɗen anndi ka fenaande waali, pellet, pellet si weeti bimbi. Si tawi woni ko e hoore kawtal ma wonano, ma hara a nani hii, ko kawtal ma won ma haalude ko kaani, ma hara ko goɗɗo goo mo annduɗaa won ma haalde ko kaani. Donc, hay si ko pays goo, hara ko pays e pays, ɗen anndi. Si tawi woni siga ɗin haalaaji lombike hakkunde maɓɓe tun, donc haray toujours mo bee no sogiti goɗɗo, mo bee no yurnitaade goɗɗo. Mo ɓe hara yani haray laaɓotiral alaa nder ton hakkundeeji maɓɓe. Hannde ko ɗum wonde yewtude seeɗa. Donc ko wonduɗen. Koko wonduɗen, en général, mi, yani kan en particulier, mi, je m'excuse, minata fow, minata fow. Kono no woodi e meɗen, e jogiiɓe on jikku ɗon. No woodi e men, kañum ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe ɗen, yani. Golle maɓɓe ɗen fow kamɓe, golle maɓɓe ɗen fow kamɓe ko ɗum ɗo rek. Ko fena fenta on, waddindira, ko ɗum ɗo rek woni golle maɓɓe. Donc, haray ka émission men ɗo, haray, toujours, e waaway yewtude toon seeɗa. Yewtay toon seeɗa, ko tawata hara, est-ce que ko honto fenaande woni ko gollirte, tawata hara hii, ɗum ɗon yaltinay ko battini seeɗa. E ko honto woni ka fenaande gollata few? No anndi noon ko ɓuri e ɗuuɗde kon, ko ende fenaande kon ɗum ɗon, c'est de mettre à côté. Voilà, haray ɗum ɗon fayda ko woni ko gollirtaake en général. Mais no woodi quelques parties tawata hara sa utilisiri ɗum ɗon, e waaway, e yani dandude boneeji goo no waɗa. Par exemple, mi ƴetta e misal ko raɓɓiɗi, e wano dewgal, si tawi woni hiɗa waawi yewtude firli farlunno fii no dewgal ñiiɓira, hara a yiile hii, a anndi ngal ɓaƴƴi, a anndi ngal faalaama bonde. Hii? A anndi ngal faalaama bonde, donc, solution wo heɓaaki ko tawata goongaaji ɗin fof rewaama, donc ɗum ɗo waawaali battinde. Si tawi woni ɗa waawi ka firlu farlu non ɗa fii no waawata resisirde ko fuɗɗino bonde kon watto, vraiment haray ɗum ɗon no moƴƴi. Ɗum noon no woodi waɗayɓe ɗum, tata haray, way, bien sûr, hiɓe anndi hii fenaande moƴƴa, kono noon fenugol fii no wata dewgal bonu. Donc, d'une part, ngon sengo ɗon no jaɓire sabu ɗum ɗon. Voilà, nanede no jaɓire sabu ɗum ɗon. Est-ce que on faami? Donc, ko e siga ɗum ɗon seeɗa, no toon seeɗa, seeɗa mum ɗuuɗa quoi. Donc, ko misal tun mi ƴetti ɗon. Mais ko ɓuri e ɗuuɗde kon noon, yani fenaande moƴƴa. Fenaande ko lancata. Fenaande lancay famille, lancay kawtal, lancay musidal, lancay hay hakkunde pays e pays, comme je viens de le dire tout de suite là. Lancay, fenaande moƴƴa. Jooni noon ko honto ɗum ɗo woni ko ekkitete? Ko honde tuma kadi ɗum ɗo woni ko ekkitete? Donc ko ɗum ɗon woni e yewtude. Jooni noon ko honto ɗum ɗo woni ka ekkitete ɗon? D'ailleurs ka nder, ka base, ka notion de, ka inte ɗo notion de base. Anndi fii huunde kala no woodi ka fuɗɗorte. Voilà. Si tawi no woni en fuɗɗora yewtude fii ɗum ɗon, a nani kaari mo waawi fenaande, ma kaari hii ko kanko feni haa ɗum ɗo boni, ma himo tawa e wonɓe fenude ɓen fii yo ɗum ɗo bonu. Donc, on ɗon no woodi ka o lannditorte. Donc, ka o lannditorte ɗon, est-ce que ɓen ɗon hii no annda ka maɓɓe ton ɗum ɗon si no jokka, est-ce que ko non o mawniri ton, ou bien o yalto o ekkiti ɗum ɗon? Parce que no waawi wonde e ka famille o ƴetti. Donc, si tawi no woni yo Allah dannden a wonde e famille ma, tawata hara ko siga ɗin qissaaji, siga ɗin maakuuji yaltata nder ton, fena fenta. Siga ɗum ɗo yaltata ka famille, anndu haray a boraama. Parce que ka yaruɗa wo responsabilité ma on wonay, yani ɓe o esuyay fes. Responsabilité ma on o esuyay. A yahata hino ko a neɗɗo, hino hiɗa dari, hiɗa mari gabari, yani hiɗa mari forme, hay no woodi jannguɓe, ta hara ko fena, kono hara ɓe waawi fende, fenaande rek. No woodi jannguɓe, no woodi wonɓe gollude en même temps. Hein? Ƴettaaɓe wano, par exemple, fonction publique, kono sa inni ɓe wano innugol, yani fenaande, ko innde fenaande kon en pulaar, vraiment hiɓe hunƴi ɗum ɗon. Est-ce qu'on faami? Mais ɗum ɗon noon, so ndaari, si tawi woni ka famille ƴettuɗa, e impact e famille on, non seulement impact e famille on, mais hay impactete taw, yani an tigi e jooɗodalɓe ma ɓen, parce que a heɓata, yani, amiiɓe, camarade ɓe, kala ka yahuɗa, kala mo wonduɗa e mum ko ɓe inta, "A, o ɗo moytoɗe mo, o moƴƴa," parce que ko ɗum waɗi, so yewti ɗo haala jooni, ko so yewti ka bimbi ɗo, nde non ne kikiɗe kanko haray o répétanoyi ɗum ɗo. Donc, eɗen anndi le tagaaɗo, no woodi piiji goo ka fewndanto neɗɗo on, e si jooɗaama, ta yewtereeji goo yiɗa haala, yani yiɗa yaasi quoi. No woodi ko yewtete entre mon, ko innete kon secret, tawata hara ɗum ɗon duwaaka dévoileede, duwaaka mantoreede. Ɗum ɗon ko woni hakkunde mon. Yani ko ɗum ɗon woni buumi, ko ɗum ɗon hiwi on, yani ko ɗum hiwi on. Kon ko yewtuɗon hakkunde mon ɗon, ko ɗum ɗon woni on okkude doole, fii no waɗiron ko faalaɗon kon, fii no avansiron. Mais si tawi no woni iɗo mari nder ton ko innete kon espion, yaltoowo hakkundeeji mon, tawata hara hii on ɗon, pellet, ko ƴettaɗa, nattaɗa, ƴetta to, pattira to. Donc, anndi ton haray ko wonɗo waɗde kon, wata on sikku ko onon tun woni waɗude. Haray no woodi ɓe wonɗon e waɗudude. Mais malgré haray on anndaa, kono no woodi ɓe wonɗon haray e golludude. Ko ɓuri non hulɓinaade, ko fena jotto. Fena jotto, musiɓɓe. Donc, yaafoto terme on non, parce que si innaama woɓɓe no men, e no e men, si innaama fenaande, kamɓe ɓe ƴettiray ɗum hoynde. Wanaa hoynde, yani ko mo o wayi non, on faami, ko, yani ko mo o wayi non. Si innaama goɗɗo no haalde ɗo ko wonaa goonga, ɗum ɗon ko wiyetee ko fenaande. Hi? Sa haali huunde, iɗa jooɗoo ma fena, ma hay si ko goonga, an a innaaka ya ha yaw dévoila, a innaaka ya yaw haaloya ɗum ɗon nokku goo. Donc anndu, haray ɗum ɗon koye fenugol wonɗa. On faami, haray koye fenaande non, ɗum ɗon ko non wiiretee. Donc, mais je n'ai pas le choix. Mais quand même, so yii hiɗe yewde siga ɗum ɗon, koko wonduɗen, koko woni bonnande en kadi, koko woni bonnude hakkundeeji men. E o yiyay entre les femmes ou entre les hommes, hara ɓe jooɗoo, ɓe yanana woɓɓe goo, tawa hara ɓe hollude ko ɓe giɗooɓe maɓɓe. Si ko tawnde maɓɓe, Ɓe haalay ko ɓe faala, ɓe haalay hara ɓe ko welɗi. Mais si woni e ɓaawo maɓɓe, ɓe haala piiji goo ɗi hay si ɓeya no wondi e mum, yani haalugol goɗɗo ko wondi e makko, si ɗa yewtude goɗɗo, hara ɗa haalude mo kanko tigi, ko wondi kon e ɓaawo makko, anndu ɗon a ño'ay mo woni. On faami? Anndu a ño'ay mo woni. Donc, si ɗa tawi no woni, aɗa haalude ko a alda ko o alda, yani ɗa haalude mo tun ko o alda, e ensuite kadi ko e ɓaawo makko wonɗa haalde, anndu a tooñay mo woni. A fenay, ko fenaande wonɗa bappude e hoore makko. Donc, ko ɗum ɗon woni e yewtude, surtout yewtugol, haalugol goɗɗo ko o alda. Hi? Ya kaari, ye, kaari on, subhanallahi, on hanki ko menen hiiriti to, so nanno ko wonno on haalude, so nanno ko kaari wi on, so nanno ko o wonno wiide famille mon, wo hay esiraaɓe mon, ɓe wuppata, siga ɗin fof, ha, yani mo ɗaɓɓude tun solution no waddira on quoi. An e mo welduɗa on. A faami? Donc, ɗum ɗon koko duwa renteede. Yani, si tawi woni ko yo moƴƴu, a yii hannde fayda ko ɗum wiyetee mo be jokki, yani, yeeso mum tun, kiifol mum ngol rek. Ko ɗum waɗi ɗum ko, parce que de den taw hannde, hiɗa waawi jooɗaade e goɗɗo, o ƴetta téléphone makko on, o fena, yani, kanko e téléphone on, ko téléphone on o itti fenoowo on. Téléphone makko on o utilisirta fii naɓangol woɓɓe ko yewtuɗon kon. Hara a anndaa himo enregistrede ma. Est-ce que on faami? Hara a anndaa himo enregistrede ma. On doit faire beaucoup attention, surtout o affaire téléphonique. O affaire téléphone, ɗum no doit wattaneede yilla. Parce que hannde iɗa yewta ɗo yewtere, tawata hara a yiɗaa yo no yo nde feeñu. On faami? Tawa woɓɓe noon no sogiti ley no enregistrede ɗum ɗon. On gayna tun ko wonɗo waɗde kon. O nodda mo faala naɓande, on ayna ye ila naɓande ma ɗon goɗɗum WhatsApp nani, hettoɗaa ɗon. Min mi haalanii ma, si mi yehi, si mi cekani, si mi ceki huunde nden tun mi faamay no wayi. Seede mum on accu mi ɗe naɓande ma ɗon. A yii? Donc, si tawi noon woni jooni noon ko, yani, kanko o arino waɗugol ma enquête. An mo ƴetti vidéo mum on, an mo ƴetti haala mum kan. O ari waɗugol ma enquête e hoore musiɗɗo makko goo, ma musiɗɗo maa goo. Fii tun ya haalu on ko boni. Hi? Jooni noon hara kanko emo enregistrede ɗum ɗon. Et pourtant le, hara ɗa anndi an e on musiɗɗo ma, hay sa yiirii mo ko boni ɗum ɗon ya haali, araali taw e hoore ma, ko woɓɓe goo o waɗi ko boni. Donc, e nder yewtere ma nden, an wi'a donc ko woni waɗde kon, yani e misal wi'a ko woni waɗde kon alaa la welde. Ko o musiɗɗo a woni waɗde kon alaa la welde. Donc, mo duwa accude ɗum welataa lan, parce que wonaa non o woowiri, mi habboranooki mo non. Oya hara no enregistrede ɗum ɗon. O ƴetta ɗum ɗon kanko, o transforma ɗum ɗon, yani hara ko o transforma ɗum comme ngayngu. O transforma, parce que nde mo naɓata audio on, hara o firlu farlinike taw fenaande goo. Après non so naɓa audio on. O haala yo modifia haala kan, hay so tawi woni oya wonaa fii no ɓe haɓira kañum yewtuno, mais kanko naɓoowo on, o modifia taw vocal ji makko ɗin, avant nde mo naɓa audio ma on, an ko yewtuɗaa ɗon. Est-ce que vous voyez? Nda son faami ko min faala haalde ko. Donc ɗum ɗon, ko à travers réseaux sociaux. Réseaux sociaux on, hiɗen doit rentade e mum. Wattane yilla, parce que hannde ɗuuɗuɓe ko ɗum ɗo woni utilisirde. Min nayi majeure partie on fof ko téléphone woni utilisirde. Fii yo haajuuji mum faju, fii kadi yo waddindir yimɓe. Woɓɓe kadi ko ɗum woni utilisirde fii yo nafu ɗimmooɓe maɓɓe goo. C'est-à-dire, no waɗi façon ji ɗin fof no ton. Kono noon ko no ƴettitirɗaa wo programme o, no ƴettitirɗaa wo, ko noon waawata yahde. So a ƴettitiri téléphone on fii waddindirgol yimɓe, donc ko ɗum ɗo wonata. So a ƴetti téléphone on kadi fii noddugol goɗɗo fena, fenaande tawata hara hii, nden fenaande ɗo nde hikkaaki hay nokku, si waɗoyaama enquête taway ko yewtuɗaa kon ko archi faux, ko ni, hay, yani, ni chaud, ni froid. Hay fus nafataa, tawa ko yewtuɗaa kon alaa ƴiyal. Vraiment, haray an wallin fii téléphone. Haray a anndaa nafa téléphone, parce que nafa téléphone no woodi ko téléphone gollata, hara wonaa siga ɗin yewtereeji ɗon. Kono, e yiyay woɓɓe koye ɗum ɗon basoto. Donc, ɗum ɗon fof, affaire téléphone on, woɓɓe ko ɗum utilisirta fenaande mum, fenaande nden. Woɓɓe kadi no utilisira honɗum fenaande nden? Ko honɗum ɓe utilisirta fenaande nden? Ko si tawi ko kawtal maɓɓe, ma hara ko musiɗɗo maɓɓe goo, ma hara ko mo ɓe anndindiri, on ɗon kadi no woodi ɓe o anndindiri. Jooni hiɓe cekkude haa ɓe annda Mo ɗimmoojo maɓɓe on anndindiri on. Après ɓe pooɗa on non ɓe waɗa giɗo. On faami? Ko ɗum ɓe inni wo, l'ennemi de ton ami, c'est ton ennemi. Ko ɗum on nani ko ɓe yewti ɗon kon. Wo ennemijo ma, yani gañojo ma, o woni giɗo ma, anndu on non kadi o wontay gaño ma jooni. Est-ce que on faami? Si giɗo ma kadi, yani si ennemijo ma woni giɗo ennemijo ma, ɗon haray alhamdulillahi. On faami? An on hara a woni feereejo. Parce que ko ɗum waɗi, si tawi woni ɓe ɗiɗo kala ɓe añiima, anndu haray a, non, sen, a faami ko honto ƴettitirta. Parce que hiɗa anndi ɗon on haray alaa mo yewdata secret. Kono si tawi woni gañoojo ma on woni weldiijo giɗo ma on, anndu haray a heɓi kadi, yani a heɓi poison. Haray a heɓi poison. Donc ko ɗum ɗon duwa non watanede yilla. Jooni non ɓen ɗon ko ɓen ɗon yani faalaaɓe fenaande ɗen anndugol ko honɗum woni dogude e ɗimmoojo maɓɓe on to, ko amiijo on ɗon on ɓe ɗaɓɓitata. Ɓe nodda on ɗon fii tun anndugol ko honɗum woni ka ɓeynguure makko. Maa fii tun yo ɓe woodu ko ɓe haali mo oya. Ɓe waddindira ɓe, kamɓe welduɓe ɓen to ɗiɗo. Ene, ko a weldi e kaari? Hii, he, min men fokkintinno kono he, marsaali nani. Parce que on, o jooɗoday ɗo jooni, sikka ko giɗo ma o yewtay ɗo haa para. So immike ɗon o yehi, no woodi ka o rottoyta kon ko woni ɗo yewde ɗon fop. On ɗon, si a inni a yewtiday on ɗon e secretji ma. A yaari ko kanko waddunoo kaari e kaari. Ye, an annda ɗum. Nan hara mo seeditoo ɗon fenaande ko, yani ko ɗaɓɓugol tun argumentji quoi. O yenna yo, hari min mi anndaa de. Ye, awa yo hittungal e ma. Yo naa min non fenan maande de. Nanu non. Wo wanaa kanko fena, et pourtant le ko kanko haali. Wanaa min non fenan maande de, ma o inna, awa yo wonu hakkunde men nani. Wa a yi'aali mi yi'aali ma. Non, c'est extraordinaire. Ɗe hunƴi de. Je vous assure, tagaaɗo no hunƴi quoi. Ah, ko suusi reedu kon, ko he tagaaɗo ari hattani. Ah, parce que, ndaar ɗon jooni, o woni contre ko ɓeya ɗiɗo weldi kon. Jooni o faala lancindirde ɗum non kadi, o jooɗoyo non sera to, o jala. Eyi, o na, ayi, he, accu ɗon tun, mi haalanno mo, ko worɓe worɓe yiitidi. Sikkuno ko gorko, awa, worɓe, ko menen ukkondiri baaba, o annda ko mbo ukkondiri. Pellet o annda. Parce que so annduno an ko no wawɗa, je vous assure, de, no gasa worin, haray, no gasa worin hari hay o welda. Ko a wonu tun mone makko. Iti sikke jaka si ɗo weldi. Jaka si ɗo weldi kan jaka haray kanko on o heɓi problème. Donc, ɗen duwa accude ɗum ɗon. No woodi non gol waɗirayɓe non kadi. Ɓe ɗaɓɓitiray waddindirgol, yani ɓe ɗaɓɓitiray e fii yo sonku tun hakkunde welduɓe. Ɓe ɗaɓɓitiray ɗum ɗon e côtéji ɗin. Ɓe tumbata direct. Oui, ɓe tumbata direct. C'est-à-dire ko enquête indirecte ɓe watta. Hein? Donc ko ɗum ɗon ko duwaaɓe rentaade, koko wona e waɗeede kadi. Ɗon kadi woni ɗiɗi. Affaire téléphone on, ɗon ko goo, e yewti ɗum no. Ɗimmitel mum, ko mo welduɗaa on, fenoowo on, ko mo welduɗaa on, ko on o pooɗata, o ɓanna, o waɗa giɗo makko. Ko ɗum yewtuɗen ɗo jooni. Fii no onon ɗiɗo no haɓiron quoi. Woni ɗiɗi. No heewi façon. Parce que tammel ngel, no waawi wonde ɓe, si tawi woni ko a mariéjo, no waawi, ma hay si wona mariéjo, ɓe utilisira wano miñan ma, ma si ko mariéjo jooni, ɓe utilisira moodi ma, ma ɓeyngu ma. On faami? Vice versa quoi. Si tawi woni ɓe faala o waddude, hara hiɗo weldi pellet, an e moodi ma hiɗo weldi. Aha, imo faala o waddude non jooni. Pellet ko pooɗoyta, ko moodi ma. Ko moodi ma o pooɗata. O inna hee wata yila e ɓeyngu ma nani. Ene. Hiɗo woowi bambude biini kam on. O inna o, ene. Hari an on no miñiraaɓe ma ɓen, ma bandiraaɓe ma ɓen. An hari ɓen no yalta jemma. Ma ɓen no waɗani wattirani ene. Sa yalti hari accata ɓeyngu ma ka suudu. Inna hii. Sa arti ko toon tawta mo ka, inna hii. Ene. Hiɗa anndi leerji ɗi accuɗaa mo ton ɗin ko on to woni ñaalude. A anndaa ɗum ɗon. Awa menen me woɗɗaa ɗo, meɗen ɗo. Ɓe nayno wo ko ye reenanor, sa wondi e kawtal ma ko ya reenanor mo. On faami? Ɓe na ko ya reenanor kawtal ma. Ta noon si tawi woni min ko mi yii kon ka ma, min mi yii toon ɓeyngu ma no waɗa ɗum e ɗum. Tawa noon hara ko yo rewoy siggo, yani hara ko fenaande laaɓunde. Ko fii tun no ɓe waddira on. On faami? Ɗum fof no toon. Ɓe modifia ɗum ɗon kan haala ɗon. E na min mi yii ɓeyngu ma ɗo de no yalta ɗo wona. Min no, na min haalan ma de, ko ya wattan no yilla. Nani ɗon non. A ha weddindiri ɓe ha pari, a potike joɗinna wona an haali. Wona an haali. Allah yo huɓɓu, si huɓɓi, kanko haalana ɗon, ko yo yaw ha o nanga koldoloke ma on. Fii yaggingol ma. O ina hino ko o haalani mi wonde ma ɗa wadde ɗum e ɗum. Après laaɓay. Woɓɓe ko non pensirte quoi. Woɓɓe ko non pensirte. Ko yaaco ha tumba, hin hara jama on fof ari tawde den. Parce que si tawi wonde yagginde siga ɓen non, fenaande maɓɓe nden yo nde artu e hoore maɓɓe. Ko honno artirta e hoore maɓɓe? Accu ɓe fena taw ha ɓe gayna. Yaha nanga si ko ɓeyngu ma o waddindirma e ma. A faami? Nanga ɓeyngu ma, inna mo mi nani hiɗa wadde ɗum e ɗum. Andi sa haali goɗɗo tawi o alda e mum, tun o ñaama yiite, o daro kan kadi, o inna ɗum ko fenaande, ko hombo fenani on ɗum, ko hombo beppani on ɗum. Je m'excuse, hein, parce que woɓɓe ko non haalirta, parce que hara on tuma tension o monti, ko hombo ɓi ni e ni haali ɗum, hara ɓe yenna ɗum hanno. O na, min mi inna ya yennu, ko wonɗa wadde kon fof mi faami. Andi an, c'est-à-dire an hiɗa andi ka haqqille ma, wona goonga. Kono mais pour que ya andu hi, est-ce que réellement ko oɗa woni haalde kon, debbo no wadde, ma gorko no wadde, accu ha tumba renda, haala siga ɗum. O ukkay kisa yiite. Ka ukki yiite wo, siɗa faala yagginde fenowo on, innu mo e wona ko woɗɗi, ko kaarijo haalanimi, kawtal ma en ɗo, ari en ha ka makko. Ko kanko haalanimi. Donc, yo Allah taw hara on non kadi, ko kanko tun, hara famille makko ala ɗon. Kono sina ɗum hara hersano ɗon, si ko wonande hersowo. Tuma goɗɗo landita fenaande. Surtout mo ko ba. Hein? He? Ɗum no hulɓini, no hersini quoi. No hulɓini, no hersini. Si mo ko ba landitama fenaande. Ene, koko wolnuɗen ɗo fof. Koko mi hooli on fof. Hakkunde mon e Allah. O yiya hande hila yalta. O yiila waɗa ɗum e ɗum. Ah, ko ɗum o haalta. Ko ɗum o haalta. Surtout si seedeɓe no ɗon haalay ɓe goonga. Ɓen na menen nde mi woni ɗo ko mi woni. Surtout jour mo wi on o wi o yalti, o yaltaali ɗo. Menen ko menen wondi ɗo. Ko menen ñalli ɗo. Andi c'est que fenowo, des fois, a watanta yilla. C'est-à-dire ne porte pas attention. Fenay tu sende fena nden ari wo ukkay tu yiite. Donc fewndo leerɗo non so feni. Tawi fewndo ka haalɗa on ɗon non tawi on tuma on ɗon no mari goreɓe himo ka, himo wondi e ɓen goreɓe makko. Ɓen ɗon aray seeditanomo goonga on. Ko homo wondi e hersa kan. Ko fenɗo on. Accen ɗum, ɗuytitoɗen e ɗum, parce que ɗum nafata, ɗum koko waddindirta tun. So yi hande fayda mo be hande ko ɗum wiyete fayda hoolondiral ha ala hakkundeji jama on, ko siga ɗum non. Téléphone on, lanni ƴerinde en tawde den. Téléphone on, lanni ƴerinde fof. Je vous assure, hein, hande kala yewtowo, no andi koye wuy ka réseaux sociaux, c'est quelque chose qui est sécurisé, mais ɓe on sécurise ɓe ɗum ɗon no woodi kadi ton wonɓe compétent e ko inete kon informatique. Ɓe wawi natude ɓe anda ko yewtuɗa kon fof, ma de den taw, ka wonɗa yewtude ɗon, ko ɗum ɗon fof no woodi ka woni yaade bappoyo. Ɓen ɗon vocal ma feƴƴata, ma voix ma feƴƴata, dala hara ɓe anda kon ɗum yewtuɗa. Tu vois? A wata suuɗade ɓen non. Est-ce que on faami? Ko si ɓe wirti secret o, ma si ɓe wirtali secret o. Kono ɓen ɗon a wata ɓe suuɗade, parce que kamɓe moƴƴini. Kamɓe ɓe andi ko ha honto ɗum ɗon impactata. Ko ha honto bonnanta ɓe, ma ko ha honto nafa woni e mum. Donc, téléphone, yani lanni en ƴerinde quoi. Lanni hulɓinde jama on. Parce que hande kala yewtowo haray no, yani ko soit himo e côté on. Si tawi woni ko yo yewtu ko wondi e secret, a yiyay himo e côté. Toujours haray mo ndaara laawol. Te den. Ensuite, haray mo wattani yilla e téléphone makko on si tawi woni enregistrement on, e enregistrement on no affisaaki. Ɓeya to kadi wano mum. Donc, ko ɓe vérifié ha moƴƴa ɓe anda. Parce que au fur et à mesure, si ɓe yewti tawi enregistrement on no téléphone on no enregistrede ko ɓe woni yewtude kon. No gasa, ɓe hawra e goɗɗo on, vérifia ka application maɓɓe, ka ɗuma, o yiya on audio ton, donc comme o ƴetta ɗum ɗon, o mara o gollitira. Hein? O transforma ɗum ɗon. Donc, téléphone on, hande ko ɗum waɗi, mo ben jogi téléphone, kono je vous assure, hakkundeji jama on, fayda, ko kara han laaɓotiral ngal woni ton. Parce que ko téléphone wata yewtude, inna hiɗa, inna par exemple, hiɗa Colobane, tawata hara on tuma hiɗa Sandaga dow to. A yii? Inna hiɗa Colobane, kono ta hara hiɗa Sandaga. Est-ce que on faami? Téléphone tawde den waɗirima ɗum ɗon. Parce que ɗa andi womo wonɗa yewtude on, o renama. Si mo reenu ma non, a wawata no wiide iɗa Sandaga ɗo, tawata hara iɗa Colobane. Honno kay ɗo, honno iɗa Colobane ɗo, tawata hara iɗa Sandaga dow to. Ça ne peut pas être. Mais, ɓay tun a heɓi ka sogitoɗa yewta siga ɗum non. Donc, an tun e Allah, an tun e téléphone ma on. Est-ce que vous voyez? Seede ma o Allah. Donc, kala ɗum piyum ko waɗata, andu haray ko wonɗa yewtude kon, ko ɗum ɗon marɗa seede mum. An tun de, siɗa yewtude huunde, tawi ko fenaande, an ko ɗum ɗon tun woni golle ma ɗen. Tawi ɓay leyɗe andi a ƴettata goɗɗo seedintina mo fenaande. A wawata. A wawata ɓandude goɗɗo seedintina mo fenaande. Non. Si tawi woni a yewta e fenaande, ko si tawi woni haray do ko mo nelata on e makko. Ko on woni nelugol goɗɗo e ɗimmojo mum. Ko comme no mi yewtiri on non, haray ɓe weldi, par exemple, ara yewta ɗo fii bonnana oya ko weldigal maɓɓe ngal. Parce que a feni fenaande hoore makko, on ɗon no waawi immaade yaha daranoyo ɗimmojo makko on to ina. Donc, hannde min mi nani ɗa haalin mi piiji goo jaka, e jaka eɗen weldi, jaka ko mi holi ma fof, jaka ko ɗum ɗo wonɗa waɗde. Mais je n'attendais pas ça en toi. A nanay ɓe haala ɗum? Hein? A nanay ɓe yewta ɗum non? Ay, na on non lanndito ko on mbo wii ma ɗum non. Donc, ta non haray ɗa anndi le pellet waɗuɗo mo on e makko, himo jooɗi ga, himo forlu farlanno ɗon. Donc, a suusata non an kadi, o liyanɗa an adda mo inna ko, ma inna mo ko kaari haalan ma, an kadi ko ya marɗon inna, a, min mi deƴƴi ɗon, mi anndi haalanno lan on yo woni hakkunde amen. A mari bonɗo, an kadi de den tawa a ekkitike ɗon bonki. Parce que sika ka moƴƴingol a haalay net. A faami? No woodi ka piiji haalante, no woodi ko haalanteɗa, surra joom mum, surra haalanɗo ma on. Kono ko si tawi woni hara hiɗa anndi pellet, ko danger woni arde hoore ma. Misal, ƴetta exemple, si tawi woni danger no arde hoore ma, a heɓi informuɗo ma. Hi? Haalanɗo ma. Yani no woodi woɓɓe, haray ɓe anndi hi danger on, kaka ɓe woni e gollude ɗon, ko ɗon formanaɗa problème on, ko ɗon formanaɗa danger on. A faami? Ko ɗon formanaɗa ko formanaɗa kon fof, fii bonnugol fii ma. Jooni non heɓa ton gooto sortiiɗo. Ara wi'a ma, he, watu yillide ka entreprise amen, ɓe immike fii ma. Ɓe formanima ɗum e ɗum. Donc, mi signalima dès maintenant, tu dois porter attention. Ko wata aru heɓa ma, betta ma, hara a anndaali. Donc, heureusement, min mi waawi yaltude, mi ara mi informa ma. Donc, ko ya surran non, ko ya hiwan. Sa mi haalnima, te ensuite ko ya hiwan kadi. Siga ɗum ɗon, y a pas de problème. On tigi no waawa ma arde haalna ma wona inconnu. Voilà. Wona entre vous, wona hakkunde mon ton. Ce qu'on appelle l'anonymat. Gardugol innde nden, hara a yewtaali innde makko nden. Ko ɗum wiyetee on garde l'anonymat. Donc, ɗum ɗon hiɗa waawi acceptude. Siga ɓen ɗon, ɗa waawi ɓe marde. Kono fenaande tun forɗo farlaare tawata hara ko waɗinirgol, hara wonaa siga ko mi haali ɗum. Ɗum ɓen ko addugol ɓe ka hakkunde jamaa, wirta ɓe ɗon taw. C'est ça, hein? Ko wirtugol ɓe ka hakkunde jamaa ɗon. Anndina ɓe siga ɗum wattataake. Ɓe yani fuɗɗinooɓe ma miijinooɓe waɗaali ɓen, ɓen si yii ka seeɗa ɗon non, no gasa okkay ɓe, frappay ɓe ka hoore, ɓe yiltito e ko ɓe woni, ko ɓe faala waɗde kon. Parce que hay huunde waɗataake ɓaawo, yani fus waɗataake tawa hara wanaa ñembi. Kala ko waɗa, anndu ko ñembugol. Hay fus waɗataake tawa hara a ɗimmoojo ma goo waɗaali. Ko ko ente création ma piiji gon ton. Woɓɓe goo kadi hay no waawi wonde hara couleur o wonaa gootum, ma hara laawi ɗi rewɗon ɗi wonaa gootum. Kono alaa ko waɗete tawa hara ɗum ɗo waɗaaka. Ko ɗum mi faalaa yewtude quoi. Donc ko ɗum waɗi e affaire wano weldigal ma, yani affaire ko inte kon fenaande, ɗum no bonnande jamaaji ɗi moƴƴa e côtéji gollidugol ngol, côtéji jokkere enɗanji, côtéji yani e ko inte kon piiji, yani fijugol hakkundeji mum. Ɗum no bonnande jama o, no bonnude moƴƴa non. Donc ko duwa watanede yilla, ɓay haray hiɗen anndi pellet e ko inna kon goonga. On anndi kala ko, yani ko woni ko aduna ɗo kon fof ko ɗiɗi ɗiɗi, ko fune. Hi, ko fune. Ɓay sa inni ley, a innay dow. Sa inni nano, a innay ñaamo. Sa inni tun kadi fenaande, haray goonga no takki ɗon. Ko ɗum waɗi toujours ko attorte wiyeede ko goonga e fenaande. Ko yo ɗum ɗon fuɗu ka hunnduko ma. Si goonga on fuɗi, fenaande nden ɗum ɗon sakkitorte. Donc, si tawi woni noon a abitiike, a wowinike yewtugol goonga, donc a yeggitay ko wiyetee fenaande kon. Ko ɗum waɗi goɗɗo attorta wiigol fenaande e goonga. Ko goonga e fenaande. Voilà. Ko goonga e fenaande. Ko noon yuɓɓindirtee quoi. Du coup, haray ko en attor toujours ko moƴƴi kon. E sakkitore noon ɗum ɗa. No gasa haray se yewtee ko moƴƴi kon, ɗum ɗon no waawi baarande en laawol ngol fii wata en hewtoy ko boni kon. Est-ce que vous voyez? Donc haray ngon senngo ɗon, ko ɗin ɗon ɗiɗi woni ko takkondiri. Ko goonga, yani ko goonga e fenaande. Jooni noon si tawi woni ittugol, si tawi woni e yii fenaande, no fokkiti, no bonnude, ko honto rewetee ittee? Kaka goonga. Kaka goonga rewetee. Ɗum nayi noon yo Allah accu haalooɓe kadi goonga. On faami? Yo Allah accu yewtooɓe goonga. Parce que si tawi woni yewtooɓe goonga alaa, arɗo wo jokkitiima e hoore ko wonɗa e fawñaade kon. Hi? E hoore ko wonɗa yewtude kon, tawi le hi haqiiqa alaa e ko wonɗa yewtude kon. Donc haray nafa heɓoytaako. Ko lorra tun, ko unoytooɓe tun. Kala arɗo no nunnude ɓaawo ma, kala arɗo no nunnude ɓaawo ma. Hi? Ko yewta kon fof ko en gooto. Arɗo wo ɓeydata e fus. Ko yewta kon, hi, min ɗo kala ko yewtuɗon ko en gooto. He, awa si bone on aroyi kadi, haray ani to ko on gooto dey, wata wi a sortoto. Ko ɗon duwa ɗe wattande yilla. Ko ɗum waɗi yewtere si tumbi, yani si tumbaama, rendaama, yewtere uditaama, hi, ko yo heɗite moƴƴa. Mo bee analyse ko yewta kon, annda hi goonga no e nder mum, annda hi pellet, si tawi woni goɗɗum ngo yaltoyi ko wona ko yewta ɗon kon, haray kanko emo waawi defandaade ɗon, alhamdulillahi. Kono noon si tawi ɗum ɗo woopi, si tawi ɗum ɗo woopi, an ko yewta wo an hiɗa ɓaawo mon. Min ko yewɗo wo miɗe ɓaawo mon. Ko yewɗo wo min ko en d'accord. Si tawi woni ko ɓe yewtoyi kon kadi addoyi problème, anutu haray ɗon kadi ko ya wonu d'accord de. Parce que ka ɓe yehi wo a jokkay. Ɓay a wi tun hiɗa ɓaawo maɓɓe. Si ka kaso ɓe yehi a jokkay. Haa ka ɓe yehi wo a jokkay. Oui. Ko ɗum waɗi mo bee yo jogo, yani, mo bee yo jogo yewtere nde anndanɗaa hoore ma si tumbire ndi, kan kadi o waaway ɓeytude ko fanɗi wo, si tawi woni yewtere yewtaama, ɓay ɗon anndi si gooto, gooto no waawi yewtude. Yimɓe ɓuy d'accord e hoore mum, parce que kamɓe ɓe haray ɓe yii ko ɓe woni ɗaɓɓude ko nder ton. An noon si tawi woni hii a yii ton goɗɗum ko tawata hara hii ene si continue tun no gasa ɓe on unoyto, an kadi yewta. Soit ɓe jaɓi ma ɓe jaɓaali, kono yewtu tun. Ɓay si innaama yewtere ko fii fow, yewtu. Au lieu nde ɗa acca haa unoyo ɗon, hi? Si fenaande yaltoyi ton, ko on fow feni nde. Si tawi no woni an a yii ko anndanɗaa hoore ma, an a ƴettitiri ɗum ɗon comme ko innetee kon haray ko ɗaynindiro, ko fenaande woni nder ton. An innuɓe hino solution on ko nii e nii e nii. Donc, heɗitoɗaa ɓe ɗon kadi. No gasa heɓay ɗiɗo ma tato wiiɓe way, ko haali kon wattane yilla e ɗum kadi, ɗum ɗon kadi ko goonga de. Jooni ndaaren ɗin ɗon ɗiɗi, no ton ko suuto ton hawtindiron. So on hawtindiri ɗum ɗon, ko woni ɗa ñooge kon, e ko yewtuɗaa ɗa ko woni ñooge kon, ɗum ɗon fof watte ka mbaleeti. Ƴetton goonga wonkun ɗa kon, e goonga on ko yewtuɗaa ɗa kon, hawtindiron ɗin ɗon ɗiɗi. Ɗon haa ka yahuɗo wo haray ɗa anndi, hii, ko on d'accord. Hay ɗon ɗon hay si ka tribunal yahuɗon, hiɓe waawi yewtirde goonga mo ɓe yewti on, an kadi yewtira goonga mo yewtunoɗaa on. Fottoyon ka huunde wootere, fottoyon ɗatal gootal. On faami? Fottoyon ka ɗate cele, min nayno. Mo bee iwra ɗatal, fottoyon ka ɗate cele. Anndi aray on qualifié. Donc, kono si ɗum ɗo woopi, haa aray ko nambara. Ko ɗum waɗi haray hiɗen duwa wattande yilla moƴƴa, ko wona seeɗa e fii ɗi programme ji, e wondigalji. Wondigalji ɗin no metti fii. Wondigal no metti fii, je vous assure, hein. A heɓata toujours yiɗɓe ma. A heɓay toujours wonɓe fenude hoore ma, wonɓe aybinde ma, wonɓe ma tooñude, hein? Ɓe menace ma, hein? E hoore hara a wi'a a waɗa. Donc, surtout si a fuɗɗike ɓantaade seeɗa, min mi wiiray noon, e ɓen no heɓa satteende, fuɗɗiɗo ɓantaade, si tawi woni a yii on pellet, ay fuɗɗiɗo ɓantaade, mi haalnay on noon taw huunde woote, fuɗɗiɗo ɓantaade. On Ko nanata kon, e ko yi'ata kon, hi? Ko wowletee kon, ɗum c'est extraordinaire. Kono mi ɓuri tanƴinaade ɓen, ko ɓen kadi woni waawɓe muññaade. Parce que ɓe nana piiji ɗin fof e hoore maɓɓe. Kono ɓe, no woodi ko ɓe considérata nder ton, kono no woodi kadi ko ɓuri kon ko ɓe considérata, ɓe jokka e haaju maɓɓe. Parce que ɓe anndi mo fuɗɗike resisude, ɓe wowlay mo. Ɓe ɗaɓɓay toujours laawi bonɗi, laawi ko ɓe rewa fii bonnangol mo. Jooni noon, si tawi woni an a wayi wa maɓɓe, a inni a dartoto piiji gon ton, anndu haray ɓe heɓi sago maɓɓe on. Haray ɓe heɓi sago maɓɓe on. Ɓe bonnante, yani ɓe bonnanino hoore maɓɓe déjà, c'est fini, ɗum ɗon lannino. Jooni an ɓe faalama bonnande ɓaya fuɗɗike resisude. Donc, an toujours ko ya méfiyo e ɓen ɗon. Sa yi wano ɓe wonde yewde fii mum ɗo fof, wano goɗɗo no ara resisa e programme ji makko goo no toon, ko parce que o tewtaaki haalaaji goo no toon. O tewtaaki penaale goo, woɓɓe aray ɗo fena ɗo hay hakkunde ɓe woni golludude, ma hakkunde, yani, hakkunde jooɗodal makko, ma hakkunde annen mo, hakkunde amiiɓe makko, wiiren noon. Donc, ɓen ɗon ɓe ara ɓe fena ɗum ɗum fii tun wadindirgol ɓe. Mais kanko o considérata, parce que emo anndi, hay si ɗum ɗo waɗi ɓe hollaali mo, taw ɓe hollaali mo. Kanko toujours imo anndi ko woni ɓeytude hakkunde makko, ko enta awa golle laaɓotire. Laaɓotiren de, parce que golle, si tawi ɗo avanci tun ko laaɓotiral ngal woni ton. Si tawi woni ɗum ɗo raati hakkunde men, woni firlu farlu rek, annde haray aroyande boni. Parce que en fof yewta huunde wootere, haray moƴƴoyta. Si tawi woni en fof en gollitata huunde wootere, moƴƴoyta. Donc, si tawi woni an ko nanirɗa to kon, e ko oya to naniri to kon, mo be ari inni jogitoray noon ko naniri, no naniri noon. Donc, o ronki yewtude, trouve on solution, haray bononda waɗay woni. Donc, ko ɗum ɗum doit, mo be doit anndude, ɓe wonɓe ƴawde évolué, ɓe wonɓe évolude, vraiment, min nayi, ɗin laawi no tawa e ko woni ɓe évoluinde, parce que ɓe alaa e tewtaade laawi ɓonno yewtereeji gon ton, ɓe alaa tewtaade piiji goo jama no yaltintina e fee maɓɓe, ɓe alaa e tewtaade few. Ɓen noon, yani, e weltantooɓe, te ensuite encouragé ɓe kadi. Yeloɗen enen kadi ye wawwa maɓɓe, awa, au moins, ye wawwa maɓɓe, ñemben ɓe. Donc, haray wonanay en avantage moƴƴa koy na seeɗa hakkundeeji men, non seulement e hakkundeeji men, e ensuite kadi hakkunde ɓeynguureeji men ɗi. Hakkunde musiɓɓe men ɓe, wondiɓɓe men ɓen kadi. Parce que enen fof no gasa, no woodi wonɓe gollande hoore mum, no woodi wonɓe golludude kadi e woɓɓe goo, tawa ɓen ɓe mari patron. Hein? Aye, musiɗɗo ma iwa ka iwi, ara wiya ma ta ka wonɗa gollude ɗum, na, donc ko ɗo wonɗa gollude. Hi, ah, c'est bien ça, mawdi ɗo, c'est luxe, hein, ɗo vraiment, ɗo, machallah, yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Kono hara na ɗum woni ka ɓernde, na ɗum woni ka ɓernde. Ara mo trouve des solutions, kono rewrata o bonna, o haɓida e patron on, o ara o hetta quoi. A faami? O trouvante solution ji ɗin fof. Donc, ko ɗum duwaɗen évitude. Parce que fenaande, mi yaali ko ɓuri hulɓinaade e neɗɗo, ma mi yaali ko ɓuri hulɓinaade e bonondaaji ɗin fof, ɓuri fenaande. Ko fenaande tun waawi yiltude finkaari, serdu finkaari e goɗɗo. Fenaande tun. Fenaande no mari doole goy. Ko yilti finkaari kural e fee goɗɗo. Donc, ko yilti, non, vraiment, fenaande no mari doole quoi. Je vous assure. Goɗɗo no huulane ɗo finkaari. Hein? Ma goɗɗo huulane ɗo fii pandeede, haa para. Fenaande yilta mo e ɗum ɗon, fenaande danda mo few, itta mo e ɗum ɗon fes. Fenaande tun wayi non. No woodi nokkeeli goo ka kaalisi dandata goɗɗo. No woodi nokkeeli goo ka innde dandata goɗɗo. No woodi nokkeeli goo ka tawata haray njanɗugol ma inugol doole dandataama e piiji goo no ton. No woodi nokkeeli goo tawata hara vraiment ko fenaande tun waawma dandude ɗon. Fenaande. Ko fenaande ɗum waawma dandude. Ɗum fof no ton. Est-ce que on faami? Fenaande yilta goɗɗo e kural, finkaare makko. Ɗum fof no ton. Yani ɗum ɗon no, yani siga nden fenaande ɗon ko ɗum wonno haalde nani. Ɗuuɗaa goy, kono siga nden fenaande ɗon en. A yii on danger ɗon no fokkiti, a yilti, a etike haa a yilti on bone ɗon e joom mum. Vraiment a nanay ɗon duwaaji, duwaaji ley tabaare e dow taba, ɗum fof a nanay. A nanay ɗon, ye, duwaaji molnaaɗe hay ɓay ɗon. Nde ñande. Non, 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 non. Ensuite, ko siga noon kadi, comme no wiiri noon, fenaande wano dannaynde yo dewgal taƴu. Noon fof kadi. Donc, miɗo yaafini noon ngoye mo on, kono ko bee ɗum ɗo yewte, parce que a yewto tun seeɗa, nana woɓɓe nen, "He, kaari no waawi fenaande, e mbayɗa waawi fenaande." Yiya joomum no jalida e ɗum, annda, he, himo nomude ma ɗon ko hulɓini. O nomi mayɗa waawi fenaande, a jokki e jalugol ɗum. He, a jalatano ɗum. Ta jaɓu jalde siga ɗum. Goɗɗo eni ɗa waawi fenaande, a jali ɗum. He, no hulɓinani ma. Te ensuite, nana woɓɓe nen, "E, o no waawi tallude." Yo ne, he, a faamaali. Min si mi feni ɗo fenaande, nde irti, irbita e fello. I, a faamaali. Ne meɗen huñi, min ko, min wona moƴƴingol, honno wona bonnugol maapinimi. Sa ini lan moƴƴinen, ko ɗum ɗon maapini lan. Kono bonnugol, ye, ɗum ɗon ko, ɗum ɗon meɗen yawnori ɗum. A nanay woɓɓe no mantora ɗum. Et c'est de quelque chose qu'on doit éviter. On va mi piiji ɗin, no woodi ko mantore, kono hara, te jaɓu mantorde siga ɗin ɗon. Min nayi ɗum ɗon, so mantore siga ɗin ɗon. Hay so tawi woni janngo, janngo, goɗɗum ngo, yani, si goɗɗum ngo yanoyi, hi, ko tawatara, hi, pellet alda e haqiqa. Ko bone, yani ko bone yanoyi, yaltitoyi. Ko ɓen ta, kaari dey, kaari de o hari mo wowno haalde siga ɗum. Watani yilla e makko. Donc, hay sa inni wona on, jama on hooltaako. Hi? Jama on hooltaako. Donc, an ko woni woyɗa anndi, fenaande moƴƴa. Da jokku e fenugol moƴƴa, innugol kañum ko woni won anndi. Hi? An ko woni woyɗa anndi. Hay goɗɗo feggi yanɗa, mi annduno ɗum, sabu no jogitori kun don kun ɗo ni. No mi annduno yanay. Hi? Ma jogo ɗo goɗɗum ka junngo tun, fuuto mo yana. Ina, mi annduno ɗum, sabu no jogitori o téléphone ni, ma sabu no jogitori o gobole ɗo ni. Ah, ɗum ɗon kay mi annduno ko ni batinirta. E, an harde annduno ɗum ɗon, sa annduno ɗum ɗon, est-ce que a haalantano mo, enen yo jogito moƴƴa, yanay woni? Donc, on doit éviter beaucoup piiji ɗin wote wiiɗe, en anndi hara en annda. Yewten ko annduɗen kon. On faami, yewten ko annduɗen kon. Sikki ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande en. On anndi hay gooto yewtata ko tawata hara e wawata yi'ude ɗum ɗon e men. Kala ko yewtete ɗo ko, ko wonde yi'ude hakkundeji men. Donc, si yiyama noon hakkunde men, ko be ɓeyden e, yani, be ɓeydondiren e fee mum. Surtout si koko lorrata kon. Ko lorrata kon ko be etoɗen fii no ɗuytiren ɗum, hay se wawata ittude, ko be etoɗen ɗuyten. On faami? Te ensuite, basoɗen, enen kadi ekkitagol yewtugol goonga. Hii, basoɗen e yewtugol goonga on kañum enen kadi. No gasa noon goɗɗo no hayne kara ko paykun o yewta goonga ɓen na, o ko paykun ni. Donc, ɗi goongaaji makko ɗum no dawi. On ne prend pas ça en considération, on ne prend pas ça en compte. Hein? Ɓe ronka considérude, donc, kono aroya e nde ɓe considéré, ñande goo tun waɗoya vap tawa ko yewtuɗa ko ngari ɓe na e ñande goo. Paykun kuma gokun haalno nokkel kaari. Ko haalno ko ngawa hino ɗo, ko siga mun ni. An faami? Donc, ari anndi huunde fof e saa'i mun ngun. On tuma ɓe jaɓanaano ma. Mais ɓay ɓe anndi ko goonga, anndi goonga si fuɗi fayda, wa alaa waawɗo ɓorde. On faami? Si goonga fuɗi, alaa waawɗo ɓorde. Donc, on tuma ɓe gollitiraano ɗum ɗon. Kono mais saa'i on hewti ka ɓe gollitirta goonga ma on ɗon. A faami? No gasa hara iɗa anndi, ma hara a yeggitiino, hay an tigi an haalno ɗon goonga. Hein? Donc, ko ɗum ɗon duwa ɗe watani yilla courage ɗon e ɗum ɗon. Parce que huunde kala, yani koko ekkitante. No woni noon piiji goɗɗi tawata hara ɗum ɗon an a taway. Fina tawa. Sa tawi mawɓe ma ɓe no remude, an kadi ɗa anndi goɗɗo tinitama fii keri. Hara ɗa waawi. Sa tawi mawɓe ma ɓe no waɗa piiji gon toon, wano gollugol, yani, wano programme ji gono toon, an kadi, yani ko tawruɗa ɓe kon ko ɗum noon fayda, sa an kadi fayda ko ɗum noon taw basorta, après noon inna jooni, an ɗa faala sansude, waɗa huunde kaari. Mi sikki ko noon de woɓɓe waɗirta. Kono do haray cosaane mawɓe maɓɓe on, ɓe accitata ɗum noon taw. Ko ɓe tawri mawɓe maɓɓe ɓen kon, ɓe jokkay ɗum noon. Il suffit que jooni noon on tuma yo ɓe ɓeyditoy hoore ɗon. No waawi wonde. Parce que no heewi e men, tawata hara mawɓe meɗen kañum naatano ko ente école, janngaali ko ente école. Kono mais, hannde an, an ɓiɗɗo on, Allah hokkima sabu moƴƴo, a janngi école, a faami réalité ji, surtout piiji goɗɗi gono toon. On faami? Mais ɗum takkaali ya accitu e tradition ma on, coutume ma on. Ko tawa fina tawa ma on yani. Ɗum takkaali ya accitu ɗum. Hi? No waawi wonde hannde a ɓornoto costume, waɗa cravate, waɗa soulier, waɗa yalta, y a pas de problème. Mais si juma kadi ari, fof kadi yiyay ko ɓorniɗa kon. Kala événement waɗɗo, hiɗa mari conci mum, ko ƴettata yalta. Yani ɗum ɗon fof ko teddingol naamu mum on, respectagol naamu mum on. Faami? Donc haray ɗum ɗon ko e watta yilla. Moƴƴa koy na seeɗa, huunde fof ko ekkitante. E ko finɗa tawɗa kon kadi, e ko moƴƴi kon fof hiɗa duwa ƴettude. Kono noon tawgol finugol tawa ko siga penaale njanen, hi? Ronugol ñamaale goy, ɗum moƴƴaade, on tigi duwa wattande yilla ɗum no moƴƴa noon koy na seeɗa. Ñande fini weeti wo, a yahay tun ñamaande ɓe na, ka, men ndiya rewta ilol. Baaba o, ay, baaba o kadi ko ni ɗum. Baaba o maaydi e ñamaale. Ye, ma haray si ɓe maayaali, tawa ɓe jooɗi toon, ye, baaba o. Ɓe maayaali, iɓe ɗo. Ɓe jogitani ɗo yimɓe heewɓe. Kan kadi a yii. Donc, ɗum ɗon fof hiɗa duwa évitude. An, sa tawi ɗum ɗon no woodi e maɓɓe, eto buumanaaɓe ɗum ɗon, eto an sansa ngol laawol ɗon few. Sa tawi hii, ka jooɗa o, ko jooɗa kadi hii, ko innugol mawɓe ma ɓen an hari, ye, mawɓe o, baaba o, hari haalata goonga. Kala ka jooɗa ko naafinginagol tun, naafinginagol tun, ara ɗaɓɓa ko ñaama, ma ɗaɓɓa ka jala. Ɗum tun, kala ka jooɗi ko innde goɗɗo. Baaba o, sa ari a tawi le hii, ɗum ɗon le woniri wano noon, ma an tigi a fini le a tawi way, exactement, a yii ɗum ɗon e mawɓe ma ɓen. Donc, an hiɗa anndi le hii, e nder jannde ma nden, ɓay no gasa en fof e meɗen, no fanɗi mo rewaali ka Qur'aana. Hii, haalana réalité ji ɗin, wano affaire fenaande en, affaire ñoore en. A ndaari le tawi le hii, ɗum ɗon no ka mon. An tigi tigi yeetooɓe ko woni toon kon. Yeetoɗaa ɓe ko woni toon kon, ma an tigi selira, sela ɗum ɗon. Bon, anndina jama on ene, fof ko fof, kono fof wonaa gootum, quoi. Donc, e nder ɗum ɗon, au fur et à mesure, ɗa waawi change famille ma on complètement e siga on domaine ɗon. Fenaande ma ñoogol yimɓe, ɗa waawi change famille ma on few. Taale hara ko an, hi, change hay si ko baaben ma, si ko yumma ma, ɓe fof, famille on fof change ɓe, ɓe fof maɓɓe, e ɗin laawi ɗon. Donc, ɗum ɗon fof ko darande ma nden yi'oto, koye darande ma nden ɗum ɗon fof woni. Donc, non, ko en duwaaɓe wattande yilla, ɓay haray ɗon anndi pellet, e si musidal tumbi rendi, wallay ko ɗaɓɓitete ko ɓen ta, ko hombo woni mawɗo on? Hi? Ko hombo woni mawɗo on? Si musidal tumbi rendi ko ɓen ta, ni, ko hombo woni ka mawɗo men on? Enen musidal ngal ko hombo woni mawɗo men on? Ɓen ko kaarijo. E, kaarijo? He. Awa, pay koye men ɗaɓɓay koye wattani yilla dey. Parce que si tawi woni ko ende ɓen ɗo yaara e ɗaɓɓere, wano ɗaɓɓere ɓeyngu, ko ɓen ta, he, ko hombo immini on? Wona dow kaari? E, tigi tigi o yehe aroyon taw. Jooni on aroyay. Ko noon ɓe wirata. Parce que si ɓe anndi tum mawɗo on hari hi o feewa. Wallay ɓe, a yahay tum ɓe inata ngo e men okkata. Ko ɓen ta yehe on tum, on aroyay. Haray menen musidal ngal haray men yiitidi. Haray mi sikki, ndaare de feere no ɗaɓɓiro nokku goo kadi. Parce que haray ɗon ko koyngal yaltirgal goo ɓe holli on. Ko yo waɗu koyngal ñaamal ngal ka yaasi. Nanal ngal habbo nder ton. Haa hetto ɗon kadi on tuma ko ɓe haaloyta kon e ɓaawo. Parce que on huccitay tum ɓe purƴo. Ay, ɓe alaa lonto. Ko on mawɗo ɓe mari. He, he, he. En on ɗon o nelata ɗo men ƴettana ɓe. Donc, c'est que mo ɓe yo accu ka mawna ɗo nani. Mo ɓe yo accu ka nawya. On faami? Haray min ko ɗum non mi hande, ko ɗum non mi sakkitorta quoi. Mo ɓe yo accu ko nawya. Donc, inchallah, e waawa yiddude ɗo kadi yontere hande parce que, donc, caccarawol gootal wela daande. Ono o fiira mi, ko amora asora. Wawata hettude jama on fof en même temps. Mais, ɗon anndi, bon, piiji ɗi wela fii. Kono alhamdulillah, e weltanto technicien ɓe ɓen to, e région ton, e fii programme ji ɗin fof, no marsira ka émission meɗen ɗo, vraiment. Mi weltanike jama on kadi, accutuɓe saaji mum ɗe no ndaarde télévision Jama TV, ndaarduɓe émission ji ɗin. Inchallah, si tawi woni muuyowo muuyi, e waawa yiitude ɗo kadi e yontere hande, si Allahu newni jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.